والهدى فأجبنا واتبعنا هو محمد ثلاثة. فيقال نم صالحا قد علمنا إن كنت لموقنا به. وأما المنافق أو المرتاب لا أدري أي ذلك قالت أسماء. فيقول لا أدري سمعت الناس يقولون شيئا فقلت. دون بو إمام البخاري هو حديثه بسند مولم دك شيخ منبيته موسى ابن إسماعيل. وتوكيت دو مشايخ ها وياري صحابه جو حديثه. كان كوبيتي أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنهما. أسماء بيوري هذا لا مولم قرأ النبي جو أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها. وري يلي موتاي عائشة دو جولا. سينا نون ويامتي عائشة دو در جول دغو وي كو ودي يمبه فودو heewi julurde ma sanu nasi ko ni sani yimbe. wato kanko garɗo goo on wiban ni nga o wi wato andi irabu nas hewugo yimɓe juulude Aisha bo ɗo juula ase nange on moƴƴi holli en boto nange moƴƴi ɗo se julɓe naafa ɗum sunna mu akkada ɗum ɗo jange ɗum ɗo yeeɓe to nange moƴƴi ɗo yimɓe kawtan her juulurde wala seetinago wato ande ɓe kawtan ɓe mbiya assalatu jamia seetino e wiya banni to yimɓe nayi noon ni andi na haadisa waɗi nange moƴƴi nden ɓe kawta er juulurde ɓe naafa darɗe ɗiɗi darde fu ɗuman rukuyeje ɗiɗi yimɓe no jangga ɗuma risala ɗo amma ɗum wala tabbik ɗum sunna mu akkada bo kandi o wi fa sarat nden wato ande nde o yami kon tani yimɓe fa sarat ila sama senon noon Aisha goɗo nder julde go sappimo do yo ase sappugo ɗo wonno tarjama hadise wal ha arande sappugo ɗo famnan kadi ba wigo mo tijja laaruɗo fa sara o sappi derɗi kogo ila sama e faade asama wato to a laari do a heftan ko waɗi yimɓe juulata to kanjum ɗo yimɓe pinana ɗum sunna mu akkada yimɓe pat hawtata yeeɓa ɗum ɗo jangi ɗo andi ɗum ɗon wato ɗum kuwete ɗum nder sunnaji mu akkada fotan be juulugo idije bana yaago sallikere juula julde suuma e be lay haaji noon to nangue moƴƴi bo yimɓe juula mbarjari on gotum to yimɓe ɗon jeeɓi ɗum woyi ɗum andaka ɗum andama kam ɗum janggama ha fo ruwa ɗo pat wala deftere yo loy ɗum to wato kanjum ɗum wato ande oɗo go nde o wimo fa saral o sappi ila sama e faade asama faysan nasu qiyam nda yimɓe bo wato ɗo dari yimɓe fu ɗon juula nder juulurde wato ɓe liman ɓe jakoto ɗum darde fu wato ruku'eje ɗiɗi joɗɗum ɗo darde fu dede ko jangete surawol baqara faqala subhanallah se Aisha se asma'u go mawnini jawmirawo senni Allah bi sennaki jawmirawo kalima biyetengol wakkati hunde to julɗo yi kayefa sennaki Allah se ɓultu mbimi aya Aisha o an wimo subhanallah sennaki Allah senan noon mbimi kanko asma'u go wi aya ɗum alama bimana aya ɗo okkin ɗum do wato ande mojaki nangue go ay hajihi aya ɗum ɗo ɗum alama wato mojakinague mojakinague ɗo ɗum alama hulnugo jeyaɓe Allah Allah seni ɗo waɗi ɗum ha hulna jeyaɓe Allah ɓe siftira wato wala duumi ɗum se lamu mako to fa asara birasiha senan nonde mi wi ɗum aya go se Aisha go sappiri be hoore mum wawi go ihi ay naam wawi go naam ɗum aya to wato Aisha sappinde ɗiɗi asara ila samai fa asara birasiha kanjum munasaba hadise wol be babu kanko asma'u go se o naati gari o wi fa qumtu dari min bo hatta alanil gashu mi dari mi juulan holli en yo wato hande taskara juulugo kam hani julɗo wonda be muɗum to wolwa haala o dilli o nangino wala wato holli en oɗo dona garɗam ɗon yimɓe daari kadi yimɓe ɓurna julɓe Allah sali en pat tum ɗo dona garɗam to ɗam fistini ɓe kesɗitina o wi sen darimi wiigo fa qumtu ɗo famni en wato ne heɓa wala summa sam darimi min bo hatta alanil gafi wato ha darde man nde juutiɗo ha bami yiɗi yiftago hatta alanil gafi wato hande ha wato ma weeki wato hande doake am wato bami yiɗi yiftago sam darde man juuti wato ɗum jangete baka surawol baqara surawol baqara her jangowo jangiran ɗum minti 50 to jangowo lawlawlo fa ja'altu asubbu ala rasil ma wato hande mi fuɗɗi wato hande miɗo rufa dow hoore am ndiyam sa'i man gam yiɗi yiftago to kanko asma'u go wiyata banni ɓawa nde annabijo timmini kadi on wato hande sababu man o rufi ndiyam ɗam fa hamidallah azza wa jalla annabijo nde timmini ɗo woni yimɓe samali hinko en famiri ɗum wajuna ɗum khutba annabijo yetti jawmirawo azza wa jalla jaaliɗo mawɗo
النبي هو فاعل حمد فحمد الله عز وجل النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم ويتي جومرا جالي ومولى باو سلمنغو وأثنى عليه أموتي جومرا بين دم إسفاج مودو ثم قال هوتي ويأتن بل ما من شيء لم أكن أريته إلا رأيته في مقامي حتى الجنة والنار annabi jo wala hunde nde mi laatawa to ande mi yiino fof ko ena mi yiinama nde darorde am nde ɗo ha aljanna be yite fof mi giiɗo ɗum o wi e banni har ɓe juldata hadis ol feere fayidi wato ande oɗo yaha yeeso har o lorta o ɓaawo har o yahata yeeso seeɗa ɗo bana ande aljanna o wi ba teɓa muɗum ba o li anan ɗum to o lorti o yiite o yi o lorti ɓaawo o wi wala hunde nde jeyma nden yiyama fof koye na mi yinama ɗum har darorde am nde ha aljanna be yiite fof fa utiya ilayya sey annabijo wi wahayama her am onon ɓe on pitinteɓe nder ɗabrije moɗon fa utiya wahayama ilayya her am annakum onon tuftanuno on fitinteɓe fi guruburikum her ɗabrije moɗon wato julɗo mum goɗɗo to maayi wato ƴamteteɗo her habride muɗum o wi misla ban ɗum nande wato fitina dajjal malla bo o wi ɗorogol malla ko ɓadoto fitina dajjal filo hadise on wi wato ande anda ko asma o wi fatima on wiyata mi anda aya zalika ngolemaji on asma o winoyam gariban na ko misla kanjum o wi la adri aya zalika galat asma wato ma ɗo fitinte bana fitina dajjal min fitnatil masihi dajjal ɓadoto bana si fitina dajjal e rabrire mum yugaawetemo e rabrire ma ko ma ilmuka bi hada rajul ko on andal maɗa er gorko o annabijo wiyete gorko majo ko andiri gorko o fa ammal muminu amma muminijo awil muminu malla bo asma o wiri muminu laɓɓinɗo dina muɗum laɓɓini imanaku muɗum marɗo yaqinaku kam wato hande wiyan huwa muhammadun rasulullah جاءنا بالبينات والهدى فأجبنا واتبعنا هو محمد هو محمد هو محمد ni muminijo ka wiyata to wiyatan ko fillo fatima o wi o anda ko asma o fillanimo wimo muminu na ko mu'inu ɗum o woyti o wi muminu ko mu'inu la adri mi anda bi ayyihima ngolemaji on asma o wiri mu'inu na ko muminu ɗum hunde hoore wato marɗo yaqina ko marɗo imana o kam jaaboto Allah fondanmo ɓe gawlu sabiri konngol tabitingol har habrire ma ko o wiya gorko man ɗum muhammadu nulaaɗo Allah o waddani min be wato hujjaji laaɓɗi e kanda min jaabake min tokkake kanko o wiyete muhammad kanko o wiyete muhammad o wiya ɗum salasande tati sa e nden ƴamtoɓe goo fitinoɓe goo wiyamo nam salihan gad alimna an kunkolla muɗinan bihi ɓe mbiyamo banni min bo a waalu salihan a boodinɗo an ka waalu foftu nam ɗawoɗa salihan a goɗɗo salihijo boodinɗo min andi a ƴiwa min andi a lattake diga nane ma a laɓɓinɗo ɗum wiya gad alimna a ƴiya min ɗo andi inɗo mo khaffa min assagila innahu kunta a lattake la muqinan bihi a laɓɓinɗo ɗum aɗa nuɗɗinimo laɓɓu to nafikijo on ɓe tawi ɗum bo ammal munafiqu amma nafikijo jogirɗo diina her banguɗum her duniyaru nden nder ɓernde muɗum kefera ko kanko wiyete nafikijo malla bo asma o wi awil murtabu malla bo seko o ɗum waɗana ɗum waɗata ngam imanaku seko to naati ɗum na o muminijo to o wi o anda ko asma o wimo wato munafiqu nako murtabu kanjum o wi la adri aya dhalika qalat asma gotol man o wi kam nafikijo bo wato to ɓe ƴami ɗum ɗo moyjo on gorko wato ko on andal maɗa er gorko go se o wembo o wiya la adri samitu nnasa yaquluna shay'an fa qultu se kanko o wiya o anda o damma ɗum ayiɓe tema kadi ngam o jogani ɗum ɓe gonga o wiya o anda min kakko mi nani ɗo mi nani yimɓe on ɗum wiya min ɗon wi noon to haari wa hadis o noon ɓe lartotirta ɓe mbiya ha la yadri mata layta wama darayi a anda tokkaki wato ande ɓe janggitamo kadi wato nafijijo wiya la adri mi anda samitu nnasa mi nani yimɓe yaquluna ɗo mbiya ala goɗɗo man say an hunde min bo faqultu mbimi ɗum wato o on wiyete yangueteɗo alhamdulillah